hande nando henna e chaîne modon Big Weltaare TV arde hollude hande fulbe holno mbawirton nande e odo chaîne eyi bandiraabe son nati e telephoneaji mon walla e ordinateur mon to jungo ma nyaamo ma yi to winda don s'abonner odon baawi bojude don jungo mon gam baawon wadde abonné e chaîne he caggal son badi s'abonner mon jidon en wadi hunde wiyetede cloche de notification on bojjal hen ma addan modon ko winda don en wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon baawu yide bokk jeyon e programme so dum belli jen to bangi ma nanu jungo ma nanu ma yi hen jem nan don ko ni wadi woni sal yidi ko min nan hen ko so dum belli cagal mum je hen to lesto en wada e minna commentaire woni kala yende ma e ko nanna ko kala hen kadi aussi mijoma dum non bandiraabe dum non bawton wadde abonné e chaîne modon Big Weltaare TV dum non mi salmini on mi juri mon ko sinna nané jabebe nané yo jabebe nané Batu hur Allah.
bugo lewru promotion en batta profito ko non boyon war profito lewru wona korna en dawad ndaja dewal al miti da ka mayo kullu nafsin zaiqatil maut kullu man alayha fan allah wi non lida kullu nafsin zaiqatil maut kullu man alayha fan parce que ndo wuto mo haray eh kare yo sit ndira de han dum joyan ngenden important min so nanga modo ginni ni haalal mero sala han djamo no digam so bi la mi haawam bi al nyam fips sayati an deren fa pawu la yak fips pawu la nyaki djom wallahi barda ko dum an djom mon kala an mera hor hay goto kala mi so wax simi moni ma law dum batta wat an ko barda yo te ga anda hen ko musumsa mi te un clasico an da go mo tu de pour de baba an djom de bambargo an ne ba mo men mono bon mën ko ni ba awal ba di bi ba da fon na mën ni ko boya mo ati ma ala tan ko hette ma ko ya la fetta ya dem ngal ma ngal awal dum dum sur bore ma nanga ko lega ngal mi ngi jeru mu ne buma wonde beddi ko ba nga bay ka kon fuma na me son Allah bi Qur'an kan mi hawa ma he ba safir dem ngal ma sa ala dole mu ar digi dole he to jama mu amma ko bi wa jo ala dem ngal dole ma na e na hande nan do henna e chaîne modon Big Weltaare TV arde hollude hande fulbe holno mbawirton nande e odo chaîne eyo bandirabe son nati e téléphoneaji mon wala e ordinateur mon to jungo ma nyaamo ma yi to binda don sabone odon bawi bojude don jungo mon gam bawon wadde abonné e chaîne tagal son badi sabone mon jidon en wadi hunde wetende cloche de notification on bojjal hen ma adan modon ko winda don en wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon baawu yide bokk jeyon e programme so dum belli jen to bangam ha nan jungo ma nano ma yi hen jem nan don ko ni wadi woni sad yidi ko min nan hen ko so dum belli tiagal mum je hen to lesto en wada e minna commentaire woni kala yende ma e ko nanna ko kala hen kadi aussi mijoma dum non bandiraabe dum non baawton wadde abonné e chaîne modon Big Weltaare TV dum non mi salmini on mi juri mon ko sinna.